Naam, musidɓe yiɓe, hannde kadi men salmini on, men lanndike so tawi hiɗon e jam nokku kala ka hikkorɗon fewndo o saa'i ɗo. Haray no anndirɗon non hannde kadi en tintidi o émission men Needi e Jikkuuji men, ko yowiti ko yewteten, tawata hara onon wonɓe men ndaarde fewndo o saa'i, oɗo waawi participude, e menen wonɓe ga ɓen kadi wallindiren e fii ko yowiti needi e jikkuuji men. No anndirɗon non, ko musidɗo mon on, Mamadou Aliou Camara, woni ko ɓadi takko mon ɗo hannde kadi fii ye yewtu ko yowiti affaire needi e jikkuuji men. Haray no anndirɗon non, ko adii kon, men lanndo taw so tawi hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon ɗin, Allah hara ɗum. Hiɗon anndi si innaama needi, innaama jikku, ko en neeɓi yewtude ɗum gila ka fuɗɗande, ko piiji ɗiɗi jokkondirɗi woni ɗon. Haray non, ko adii kon, en fuɗɗoray ko inna needi kon. Si innaama needi, kala ko waɗetee ka aduna ɗo, eɗen anndi si ɗum needi alaa, haray ɗum ɗon hikkintaake ko inna kon, ko lasidi. Parce que eɗen anndi en fof meɗen, alaa mo alaa mawɓe, alaa mo alaa ka iwi. E nder ɗum ɗon non, haray no woodi e ɓen mawɓe ɓe o wondi e mum, no woodi ko ɓe janni mo ka famille maɓɓe, no woodi ko ɓe waɗani mo, tawata hara ɗum ɗo waaway mo nafude aduna, nafa mo laakara. Bon, hannde non, miɗen yaafine mo moƴƴa ko wonaa seeɗa, parce que hari hiɗen mari invité ɓe, mais malheureusement ɓe heɓi panne ka laawol. Miɗen yaafine mo moƴƴa ko wonaa seeɗa non. Haray hannde ko min musidɗo mon on, ko enen ɗo woni nawdude haa ka leer on nanngi e wo, inchallah. Onon tigi o waawa e participude émission on, waawa noddude, wooda ko lanndiɗon, ma wooda ko ɓeytuɗon e fii ko yowiti affaire needi e jikkuuji men. Bon, no mi wiiri on non, si innaama needi, haray o tigi no woodi ka tippi. Ɓay haray mo bee futtaa tun, mo bee ardaani tun ka aduna ɗo, mo bee no mari halfiiɓe. Bon, ko e nder ɗum ɗon o tigi waawata heɓude ngurndan moƴƴan, ɓay haray ko e mawɓe ɓen tippetee fii yo o tigi heɓu ko faalaa kon aduna e laakara. Ɓay ɗon anndi ɓe innay, ko wo si baaba, si neene sa'ii ɓiɗɗo, ko si neene sa'ii baaba, ko ɓiɓɓe ɓen ɓennata. On nanii ɗum no yewtee. Haray non ɗum ɗon ko misal moolanaangal, parce que ko honɗum waɗi piiji ɗin fop, base on fow ka neene taw. Neene on no duwaa wattande yilla e ɓiɓɓe ɓen, woni ko ɓiɗɗo gorko maa ko ɓiɗɗo suddiiɗo on. E nder ɗum ɗon, mo duwaa mo bee maɓɓe yonude ɗum ko haani kon, ko haani waɗude kon, ɓay haray mo bee e maɓɓe himo duwaa hollude ɗum laawol ngol rewata, tawata hara tampintaa mo, tampintaa baaben maɓɓe kadi. Parce que kon ɗum waɗi, nder ɗum ɗon, himo waawi waɗde ko tawata hara hawranaa baaba on. Si tawi non kala ko o tigi waɗani baaba on, e tawi ɗum ɗon aransata baaba on, si e nder ɗum ɗon si faytu waɗi hakkunde maɓɓe, ko e ɓiɓɓe ɓen zuwata. Bon, haray non ko ɗum ɗon wonɗen litude fii no évitiren. Parce que kon ɗum waɗi, so ndaari cen, se piiji heewɗi no feƴƴa fewndo o saa'i ɗo, a taway fayda respect alaa e hakkundeeji e ƴettindirɓe. En neeɓi yewtude ɗum ɗon. E nder ɗum ɗon, ko waawata mooɓindirde ɓen ɗum fii yo nafa heɓo e ɓiɓɓe ɓen, a taway ko la plupart, a taway ko neene on. Parce que kon ɗum waɗi, base on fop, éducation on fow, jikku moƴƴo on fow, on taway ka neene woni, ka neene on woni daƴƴere nden. Si feewi ko neene on, si ɓoylike ko neene on. Parce que kon ɗum waɗi, baaba no mari rôle mum on ko zuwa. Mais kono la plupart on ndaaray taw on fayda ɓiɓɓe ɓen fow, e sengo ka famille ji ton, on tawa ɓiɓɓe ɓen fow fayda ko ronditii ɗum, ko wondi e maɓɓe tigi, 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 on tawa ko neene maɓɓe ɓuri wondude e maɓɓe ka nder galle. Jooni non, e nder ɗum ɗon, ɓiɓɓe ɓen no haani jonutude, c'est-à-dire ko innetee droit et devoir kon, mo bee no mari ko haanani, c'est que mo bee no ton ko haanani ɗum. On faami? No ton kadi mo bee ko farlii ɗum. Jooni non, ko haanan maa kon, ko respectugol mawɓe maa ɓen, ko farli ma kon, ko farli ma kon, pardon, ko farli ma kon, ko hiɗa duwa respectude de d'un mawɓe ma ɓen. Ensuite, kala ko ɓe wi'u ma waɗa, ko waawuɗaa kon, si a waawataa, inna ɓe a waawataa, cela veut dire kamɓe hiɓe mari solution no ɓe gerda tawata hara ɓe waawataa ma forsude situation ko haani kon, ɓe duwa ka, mo be duwa ka forsude ɓiɗɗo mum on, e yo waɗu ko waawata. So ndaari on tawi piiji heewɗi no waɗa e cenɗe goo, on tawi ko waɗineede ko waawata tawata doginay ɓen tigi ɓiɓɓe ɓen. Si a innama ya waɗu ko a waawata, e jooni noon ko mawɗo ma, a yeetike ɓe a waawata, ɓe oblige ma ya waɗu. Bon, si a anndi le a waɗi tun, zuwa e hoore ma, ko on yiyay woɓɓe kisan, ko ɗon ɓe suuɗorta, ɓe yaha. Hara wonaa yiɗi maɓɓe. Bon, ɗum ɗon taw ko problème e senngo e mawɓe ɓen. Ensuite, c'est que so ndaartindi cenɗe heewɗe, piiji heewɗi no feƴƴa, ko tawata hara e mawɓe ɓen no watta e nder mum, e ɗin problème ji. Kono woni ɗum ɗon, ko forsugol. E nder needi, goɗɗo no mari limite ko haa ka goɗɗo forcé. E ɓiɗɗo ma, si tawi woni no yewtirɗen noon, si tawi woni a waajike mo, himo duwa nanugol, parce que ko ɗum ɗon taw woni ko duwa heɓude e senngo mawɓe makko ɓen kon. Ko waaju, ko needi moƴƴiri o duwa heɓude e senngo mawɓe makko ɓen. Ensuite, ko farlii mo kon kanko, ko ɓenta ko farlii mo kon, ko no yewtirɗen noon, ko respect hakkundeeji maɓɓe. Parce que ko ɗum waɗi, si iway e mawɓe ɓen, tawata hara ko kamɓe ɓiɓɓe ɓen lontotoo. Jooni noon, e ɓen ɓiɓɓe wonɓe lontaade ɗon, si tawi woni hiɓe mari jikku moƴƴo, hiɓe mari toon needi moƴƴiri, galle ɗen ko jalbayɗe, galle ɗen ko évoluayɗe. No fof faalira noon, parce que kala ko moƴƴi on tawi mo bee no ɗaɓɓi ɗum ɗon, mo bee ƴettay kisan misal e senngo mum. Inna, a, bon, ɓee ɗoo dey, so dartini ka famille maɓɓe, a taway hiɗen duwa ñemmbude siga ɗum ɗoo, ɗum ɗoo no duwa ñemmbeede. Parce que so dartindi ka maɓɓe, no woni calme, piiji ɗin fof no yaade no haaniri noon, vraiment, ko ɗum ɗoo ɗaɓɓa e nder famille. Famille wonaa sonko. So dartini kala ko waɗɗa hannde, hiɗa waawi ƴettude ɓiɗɗo musiɗɗo ma ɓanna. Misal, ɓiɗɗo musiɗɗo ma ɓanna mo, ɓiɗɗo jaaja ma, ma ɓiɗɗo miñan ma, adda mo ka galle ma. No wonɗa traitirde ɓiɓɓe ma ɓen noon, no wonɗa ɓe ne'irde noon ka galle ma, hiɗa duwa ne'irde noon on ɗon kadi. Soit si a naadi ɓiɓɓe ma ɓen jannde, on ɗon kadi a duwa mo naadugol jannde. Wonaa ya senndindir. Inna noon, e misal jooni noon, inna haray ɗa addi on ɗon, hiɗa ne'ande mo, hiɗa ne'ande mo. Parce que inna, bon, ko ɓiɗɗo men, ko ɓiɓɓe men, ko ɓiɓɓe men. E nder ɗum ɗon, ko woni ɓiɓɓe men kon a hollay. Parce que ko ɗum waɗi, wata ƴettu ɓiɓɓe ma ɓe waɗa ɓe kaññe. Oɗa kañum waɗa mo sila. Hein? Bon, fii haray wonaa ka famille ɗon, ka nder galle ma ɗon, on ɗon o jibinaa ko ɗon, wonaa ɗon o ɓeynaa. Tawat ɓiɓɓe ma ɓen tun kaññe waɗa oɗa sila. Si a naadi ɓe ɗa école, ɓiɓɓe ma ɓen, oɗa kadi ɗa duwa rewde ɗon. Ka no ne'irɗa noon ɓiɓɓe ma ɓen, e senngo ko moƴƴi kon, ɗa duwa traitirde noon ɓiɗɗo oɗa on ɓuri mum déjà. Parce que kon ɗum waɗi nafa gooto anndaa ka ɗum iwrata. Goɗɗo anndaa ko ɓiɓɓe ma ɓen nafata ma. Goɗɗo anndaa ko on ɓiɗɗo musiɗɗo ma ɗon nafata ma. Il suffit que ya traite o tigi tun no haaniri noon. Parce que ko an ƴetti e anniye ma wii adday mo ne'a ka galle ma. Jooni noon wata addu mo ɗon tawata hara miijujo ma ngon, fondo ma ngon ko bonnugol avenir makko on. Ko ɗum woni bonnugol avenir makko on. Wonoya haa o, e ko mawni kon, musiɗɗo ma on, mo ƴettuɗa on ɓiɗɗo mum adduɗa ka ma, on inna, "E jaka si mi annduno ɓiɗɗo an o yahatano ka ma." A anndi a waɗaali mo ton ko moƴƴi e ɓiɗɗo makko on. Sa waɗno ko moƴƴi nun, o haalirtano non. Ko welo welo o ardayno e senngo ma. Parce que piiji ɗin fof so dartini, no waɗi exemple. Si a waɗi ɓiɗɗo goɗɗo, ñande goo, ɓiɗɗo ma on kañum kadi heɓoyay siga on problème. Si ko ko moƴƴi waɗɗa, si ko ko moƴƴi waɗɗa ɓiɗɗo makko on, an kadi ɓiɓɓe ma ɓen ko ɗon goɗɗo goo rewnoyta ɓe. Si ko ko boni kadi a hettay, ɗum ɗon kadi ɓiɓɓe ma ɓen, si a hettaali ɓiɓɓe ma ɓen hettay. Bon, ko ɗin piiji duwaɗen évitude, parce que so dartini fewndo o saa'i ɗo, ɗuuɗuɓe innay no ƴettude ɓiɗɗo musiɗɗo mum adda ka saare, inna no wondude mum ne'a. E nder ndi needi ɗon non, so wattani yilla e ɗuuɗuɓe, on tawi woɓɓe ɓen no heɓude ella e nder mum. Ɓiɓɓe ɗuuɗuɓe a tawi no heɓude ella e nder mum. So dartini, wonay haa ɓen musiɓɓe makko, ɓen musiɓɓe kañum, c'est-à-dire miñiraaɓe kanko ƴettuɗo ɓiɗɗo on addi ka mum, ɓe nodda mo e misal, haray mo ƴetti mo Lagine o addi ɗo, o inna bon, ɓe inna jooni e nder ɗum ɗon, acce traité ndaaren ko honno o miñiraawo men, ma o jaajiraawo men, ma o bappiraawo men woni gerdude ɓiɗɗo men on ka saare. Ɓe nodda tawa, par exemple, haray ɓe wano Sénégal ɗo, Dakar ɗo, exemple. Ɓe inna, bon, ɓiɗɗo amen, ɓiɗɗo men on ko honno way toon? Inna himo e jam, fus vraiment, yettude Allah. Sana, meɗe weltori, meɗe weltori. Bien sûr, iɗa weltori, parce que haaju ma on no feƴƴude e hoore makko, no haaniri. An on a weltoray. Woni koko moƴƴi ba, woni koko boni ba. Si tawi hiɗa wadde tun, an haaju ma on no fajude tun e sengo makko, an a weltoray forcément. Mais est-ce que non, mawɓe makko ɓen kañum no weltori on système mo wonɗa gollirde ɓiɗɗo maɓɓe on ga? Ɗon ko question non. So dartini ɗuuɗuɓe, ko ɗum woni ɗum, immoto ɗo, natta ɓiɗɗo musiɗɗo maɓɓe, yaha tawa ko hutondiral wonata hakkundeji maɓɓe. Parce que no ɓe sikkirta non, no ɓe sikkirno non, oya jogitoranto ɓe ɓiɗɗo maɓɓe on, wana non woniroyta. Si tawi non woni, e nder ɗum ɗon, no waawi raaɓindirde non, parce que ko lamol. Si woni famille, famille sino juuti, sino yaaji, wona e lamol. Ko joué hoore oɗo kon, ko ɗum jouata e hoore oɗa kadi. Bon, ko non continuirta, ko non continuirta haa tawata hara, waaway impactude e kamɓe musiɓɓe ɓen fof. Ɓen a, sa dartini traite, sa traiti ɓiɗɗo ma on, si a traiti ɓiɗɗo ma on no moƴƴiri, hiɗa doit traitude ɓiɗɗo kaari on kadi no moƴƴiri. On ɗon ƴettay kisan misal, si tawi mo eɓɓuno, an kadi ƴettugol ɓiɗɗo makko on jonnama, han kadi o huli. Mo be mon hésitoto oya kisan, parce que nan, ay ko oya rewni ɗon oɗa, bon, hiɗen doit évitude ɗum ɗon. Min on dey, min ɓay oɗa ko ɗon o rewni ɓiɗɗo jaajango ma ɓiɗɗo miñangal ngon, koto an ko ɗon rewni mo, ma jaajan ko ɗon rewni mo. Min mi ƴettata ɓiɗɗo an han kadi mi jonna ene musiɓɓe ɓe. On andi han kadi haray hutondiral naati. Bon, gila ka ɗum ɗon non naati, hutondiral naati. Si ɓiɗɗo on ɗon, on ɓiɓɓe makko ɓe janɗiri non, ɓe andi jikku yaaye maɓɓe, ma jikku bappa maɓɓe, hein? Han kadi, famille on, o ɓurtay woni lancagol. Han kadi o ɓurtay woni lancagol. Parce que ko ɗum ko base o woni moƴƴaali, ka fuɗɗoode woni moƴƴaali. Si tawno njano on ma tosoko on, o mooɓindirno heditiiɓe ɓen, ɓeya fof ko ngol jurol rewayno. Jooni noon, si tawi woni gooto e maɓɓe waɗi toon ella, ko on ella haalete. Kala ɓiɓɓe, si ɓiɗɗo koto, ɓiɓɓe koto on janɗi, ma ɓiɓɓe jaaja on janɗi, ko ɓeynata, "Ah, ɓiɓɓe yaaye on de, ɓiɓɓe yaaye ɓen ɗa, hiɗa anndi, kamɓe e baaba ɓe feppaano. Hiɗa anndi ko honɗum haɗno ɓe feppa kon." Awa min on ɗo, min mi alaa ukkoyaade hakkunde maɓɓe. Bon, si tawi woni e nder ɓen ɗon goɗɗo heɓaali ɗon éducation moƴƴo, so heɓaali ɗon, ɓernde laaɓunde, ko waawata kanko litude fii no mootindira famille on, o yewta hakkundeeji maɓɓe, ma ɓe yewta hakkundeeji maɓɓe, on tawa famille on ñande wo ɓurta woni lancagol. Ko ɗum ɗon noon doit, yaafoto, ko ɗum ɗon woni doit éviteede. Ko ɗum ɗon doit éviteede, parce que so dartini, exemple ji buy no woodi e ngon senngo. Tawata hara haanaano wonde hakkunde musiɓɓe. Haanaano wonude hakkunde, honno wiyante lan, kawtal. Parce que kawtal ma waaw ma ñaawde piiji ɗin fof. Kawtal ma, si inniiɗa moƴƴi, ha ñande maayiɗa, e misal, nanay, ceernooɓe men ɓen no ko ɗum ɓe maakata. Ha ñande maayiɗa, e misal, si kawtal ma ngal haaliima ko moƴƴi, haray o tigi no doit, famille makko no doit yettude Allah. Parce que ko on waɗi, ɓe holliri on ɗon façon no wonno yaadirde e maɓɓe non. Awa mo bee no ɗaɓɓi siga ɗum ɗon ka famille mum. C'est que kawtal ma si haaliima ko moƴƴi, haray vraiment famille on ɗon on, o daɗi e saakagol. Kala ka yaara ko ɓen ta ko ɓiɓɓe kaari ɓen ni, nani hay kawtal makko ngal ni, o no moƴƴuno. Hein? Han kadi ɓen ɗon ɓiɓɓe, toujours ɓe heɓay sabu. Ɓe heɓay sabu. Parce que ko ndu waɗi, base on moƴƴi. E nder ɗum ɗon non, ɓay haray base on moƴƴi, ɓen ɗon kadi hiɓe doit anndude e kori o baabe ma nene en ka ɓe Ka nanɗen hiɓe yewta ɗon, ka nanɗen hiɓe tega ɗon, etoɗen wata ɗum ɗon bontir en enen kadi. Han kadi on ɗon famille, o ɓurtay woni mooɓagol. On anndi ɓeeɗa, ɓe ɓurtay woni lancagol si tawi woni yaari no wiirɗen non. Mais ɓeeɗo non, si yaari no haaniri non, ñande wo ɓe ɓurtay woni mooɓugol. Parce que ɓe mottindira e famille on fof, haray famille on fof no weltori jikku on famille on no ɗimmooɓe maɓɓe ɓen no. Haray ɓe weltori ɗum non. An kadi on famille ɗon ɓurtay woni mottondirgol, ɓe yewta, e ɓe waawa développude ɗum ɗo yaajira non, mo ɓe ƴetta misal e ɓen ɗon. E ko siga ɗum ɗo wiyetee needi. E mi anditinay tun taw ko adii kon, e numéro on no wooda fii noddugol. Haray ko numéro on ko 70 116 82 38. Kala waawɗo participude no waawi noddude, e lanndo ma ɓeydita e hoore ko wonɗen e yewtude ɗo kon. Parce que ko ɗum waɗi, ɓe nayi caccarowal gootal welaa daande, bien sûr, parce que hannde o yii, miɗe waddunoo yette bariiɓe programme, kono wonaa kamɓe, ko problème machine. Parce que si tawi woni a heɓi panne machine ka iwata ɗon no woɗɗi, haray vraiment ɗon o wonaa kamɓe, wonaa enen, haray ɗe yaafini, meɗe yaafini e mon kadi. Vraiment, haray ko no waawata wonirde. Jikku, arten ka jikku. A nanay ɗuuɗuɓe no haala fii ɓernde mum, fii kañum, fii menen. A nanay menen, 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 menen ko nii me wayde. Menen ko nii me way. Oui. Yo Allah taw hara menen ko nii me way on ko jikku moƴƴo. Si tawi woni menen ko nii me way on, haray arɗo o ko no huluma. Arɗo o, c'est-à-dire hay haala heɓirtama. Hara no hésitima toujours, hay suusata yewtude e ma. Han? Tata hay si landoto ma goɗɗum, bon, hara no ƴeri. Hara ɗa huli bante. Est-ce que ɗum ɗon ko jikku non, ko jikku moƴƴu non? Menen ko nii me way on, est-ce que haray ɗum ɗon no arrange ɓen ɗon? Haray arrangeata. E menen ko nii me way on, yo taw hara ko darnoowo, ko moƴƴinoowo, ko, c'est-à-dire ko mottindiroowo. Ko ɗum woni jikku moƴƴo, jikku labaaɗo. Sa dartindi, ɓe innay sansu jikku ara wonde ɗum alaa. D'une part no woodi. Parce que ko ɗum waɗi sa dartini e hoore ma, hiɗa mari expérience, ɗa mari haqqil. Hiɗa anndi le pellet, ha Allah no tagu ma, waɗan ma, timminan ma tere ɗen fop. Hein? On tigi feeta, dérangeaki. Vraiment, si tawi woni a yi'i kawtal ma, a yi'i famille ma, a yi'i ɗimmooɓe ma, no waɗde ko wondi e maana, vraiment hiɗa doit imitude ɗum ɗon, c'est-à-dire ɗa doit ñembude ɗum ɗon. Si a ñembi ɗum ɗon, mi naale a ñembu ko ɓe jokki kon fof de, parce que woɓɓe no toon, tata hara ɓe jokki ko moƴƴi, en même temps hiɓe jokki kadi e ko aali. Mais si tawi woni an a dartindi e hoore ma, hiɗa anndi piiji ɗi wonduɗa ɗin, ko ɗin ɗon no aali, bien sûr, hiɗa waawi maapodude e ɗin ɗon. Après, an suuta ko ɓe wondiɗa kon, ko ɓe wondi ko moƴƴi kon, jokka ɗum ɗon. Vraiment, anndi si tawi mo be ko wondi kon, e, c'est-à-dire mo be bonnere mum nden, si tawi mo be no maapude e ɗum ɗon, haray no sittini. Kono si tawi woni hiɗa anndi hiɗa mari bonnere, jooni kadi a yii goɗɗo no bonna to, a ƴetti ko on ɗon, ko on ɗon wondi kon kadi e nden bonnere mum ɗon, a ƴetti ɗum ɗon, a fawti e hoore ko jogiɗa kon, an a heɓi double. On faami? Bonde ɗum ɗon no yaha haa laaɓa e hoore ma, nde no yaha haa, c'est-à-dire ko ka aduna ga taw fuɗɗotoɗa hettude programme on no, salaire ma on, ngon senngo ɗon. Parce que si accalima, si accima, accata ɓiɓɓe ma ɓen, ma accata do famille ma on. Goɗɗum e mum yottoto ma ka aduna ga taw avant que to. A ko ɗum ɗon non doit évitede. Parce que si tawi mo be bonnere mum nden maapini ɗum, a ƴetti moƴƴere oɗa nden, a yi ko woni waɗde ko moƴƴi kon, a suuti ɗum ɗon, a ɓannita ko ma, an a heɓi ɗon kadi double ko moƴƴi kon. Ñande wo an a heɓi deux fois ko moƴƴi kon, hiɗa maapude e bonnere ma nde jogiɗa nden, nden ɗon ko wootere. Vraiment, si a jokkiri non, a jokki ko moƴƴi kon, ñande goo tun haray Allah wallete, ɗum ɗon bete a au moins ɗuytano ma. Ko yeru nden bonnere nde jogiɗa nden ɗon kadi ɗuyto. Est-ce que haray ɗum ɗon an, haray ɗum ɗon koko arrangement mi sikki, haray koko arrange wonɗo wo kadi. Parce que so dartini, ɓen nayi wo mo waɗi ko boni, o ninsay, mo waɗi kadi ko moƴƴi, o ninsay. Ko honno o ninsirta? Ka mo waɗi ko boni, ko honno o ninsirta? E du fait que a heɓata khayran, jang a heɓata ɗum. Kala ko immaniɗaa, ka yahuɗaa wo, a taway ko problème wonan ma. Parce que hankadi hay si tawi woni a yaari, c'est-à-dire yeeso ma ngon no henti e vers mo yahuɗaa on, hiɓe anndi no wa'uɗaa non. Hay sa haali ɗon haaju ma on, haaju ma on ko karan fajirta, ko ɓenta e o ko termuusu ni. Ɓaawo no ɓuuɓi, kono nder ton on, machallah, no wuli, ha? Ɓe jaɓataama wallude, parce que ɓe anndu ma. A sike ka yaarɗaa o a heɓi ɗum ɗon, nden satteende ɗon, ka yaarɗaa o a heɓi nden satteende ɗon, haray ndartu golle maa ɗen. On faami? Haray ndartu golle maa ɗen. Hiɗa du'a revoyde hoore ma, ndarta hoore ma, ndarta famille ma on. Parce que gooto moƴƴi wo, si tawi woni a yii exemple on iwi ka famille ma. Si tawi woni famille ma on sekkike ma tun e hoore no moƴƴiri, anndu ko jokkuɗaa kon ɓeydu. Si tawi noon kadi a yii mo ɓe fuɗɗike ma ɗuuraade, haray ɗum ndartu hoore ma, ɗuyta ko jokkuɗaa kon. On faami? Ko ɗum wiyetee ninse, mo waɗi ko boni o ninsay. Ɗum ɗon no wo rewa ko aduna, rewa ko laakara. Honto ko on tigi si waɗi ko moƴƴi kon, ko honto o ninsirta? Du fait que moƴƴere, ñande waɗɗaande wo, aynay si ko sago ma, si ko annduɗo ko jokki, si ko annduɗo ko jokki, aynay vraiment ɗum ɗo miɗo duwa ɓeydude ɗum ɗo. Sa dartini e ɗuuɗuɓe, ɓe a nanay karamokooɓe ɓen no maaka ngon senngo ɗon, surtout mo waɗi ko moƴƴi on, o ninsay. Kala ka yahuɗaa e affaire teddungal, wallahi siɗa moƴƴi, ka hikkotoɗaa ɗon, a tawi hay an tigi a miijataano a heɓayno ngal teddungal ɗon. Parce que an hiɗa anndi ko teguɗaa hoore ma ɗon, hiɗa anndi vraiment an ko haa honto niveau ma o woodi, hiɗa anndi ko haa honto niveau ma o woodi e affaire moƴƴere. Ko an haray ɗa déjà e senngo ma haray ɗa yawi. Kono mais si mottondiraama haray ɓe fay confiance e hoore ma. An jooni kunku yawɗaa ɗon, aynay mi ninsi, c'est que okkay ka hakkille ma, mi ninsi ko hanno mi ɓeyda. Parce que sa aynay sa ɓeydi rek, no gasa nun, on duttu mo wonduɗaa, a heɓataano mo ka ɓernde. Et pourtant le, hara kamɓe ɓe fawma confiance. E ka ɓe fawma ɗon le kadi, tawa le ara gaynay, kono an haray ɗa yawani ɗum ɗon hoore ma. C'est-à-dire, a ninsi, c'est que moƴƴere ma nden, a ninsi ko hanno ɓeyda. Parce que sa ɓeydi no gasa, worin grade heɓa ɗum ɓuri ka ɓe teguma ɗon. Est-ce qu'on faami? Haray ɗum fof ko wattante yilla. Goɗɗo wata wonu tun haray an ko manirteɗaa, ko kaari no waawi waɗde kaari, kaari no waawi o, sa yii o, ƴee o, o no waawi ngoddere. An ɓiɗɗo mo hendiɗaa o ko ya ngoddo. An ɓiɗɗo mo hendiɗaa o, sana utte o ko dampe ma yennugol. Andi to haray no gasa hara an a heɓata ɓiɓɓe dey. No gasa hara a heɓata ɓiɓɓe. Parce que ko ndu waɗi, ko ɓen ɓiɓɓe ma tawa yawoto ma. A faami? Ko ɓen ɓiɓɓe ma yawoto ma. Ko honno ɓe yaworta ma? Un, deux, trois, ko ɓen ta, an, meɗen andi baaben ma. Baaben ma haa hannde ɓannitaali paykun goɗɗo. Haa hannde o ñamminaali paykun goɗɗo. Haa hannde o okkaali miskiino. E an baaben ma ko ɗin ɗon yewta e hoore muɗum. Jooni non ko an ko honɗum marɗa ko yettoɗa baaben ma? He, si ɓe wuuri ko inata, si ko e ɓaawo maɓɓe déjà, haray ɓe wuuri de, inna e ɓaawo maɓɓe, he, awa baaben an ko jokkunoo ko ɗum ɗo na ko kelɗi. Hankadi sa yii ɓe, ko ɗum ɗon anditata. Jooni non pour que ya yeeto ɓe, yo ɓe sansu ɗum ɗon, hiɗa andi le ɓe ngoddoto, hiɗa andi ɓe dampay. Ɓannugol ɓen ɗon yeetooɓe ɗum ɗon, wonaa fii ko baaben ma. Vraiment hiɗa andi ɗum ɗon sattirte hay an. Parce que hiɗa andi ka ɓe rewni ɗon ɓiɓɓe ɓeeɗa ɓen. Wonaa an ɓe ronkata rewde ɗon an mo ɓe heɓi on. A ɗum ɗon taw koko du'a wattaneede yilla. Parce que si ɓe ƴetti on exemple ɗon, ngal misal ɗon, ɓe ƴetti ngal ɓe tegi e hoore baaben ma. Hankadi an on, a alaa image moƴƴo ka jamaa. Ka yaarɗa o, ka yaarɗa, ko ɓen ta, he, wata, ko ɓen ta wata artu tun ben ma. Ata artu tun ben ma o, yo taw hara dey ko toso koy koy. Ma hara an on, ko ɓe yewti ɗon kon, rewana ma ka sera, ƴetta jikku moƴƴo. Sa heɓi jikku moƴƴo, haray an on a waawi ben ma. Kono si hinaa ɗum, wallahi ka yaarɗa o, ka yaarɗa ko sonja wonanta ma. Sabu baaben ma on, sabu mawɓe ma ɓen waɗay haa sonja heɓa ma. Et pourtant le hara haanaano ma heɓude. Jooni non, ɓen ɗon kon ko wonɗa felude ɗon mawɓe ma ɓen, Kon ko wonɗaa ɓe felude ɗon, parce que juuroto e maɓɓe. Juuroto e maɓɓe. Sa dartini heewɓe no ton, ɓe na si kaari feƴƴini dey, haray ɓiɓɓe ɓe no waɗande baabe mum sadaka. E ko goonga. Kono noon si tawi woni sadaka haɗata mayde goy, kono haɗa mayde bonde nde. On faami? Jooni noon e nder ɗum ɗon, o tigi ko duwa ko waɗde tigi tigi on ko haani kon, no wona wiireede noon, o tigi no duwa e sakkanaade hoore mum avant que hewtugol sakkaneede. Hein? O ko sakkanagol mo sakkanaaki hoore mum, ɗum ko inutile. En nani no woɓɓe no yewta ɗum. E on tigi no duwa waɗde piiji ɗin fof ko tawata arrangé ɗum, ɓay ɗen anndi ko koɗu en fof arɗen. E senngo ɗum noon. En fof ko koɗu arɗen. Hiɗa anndi to sa yehi toon ko saare luttan. On tigi yo naɓorde toon sawdu ndu lannata de. Sa naɓori toon njooɓa mo lannata, vraiment haray an on a malaama. On faami? Jooni noon e ngon senngo ɗon, sa dartini goɗɗo feƴƴini haa Paris, ɓiɓɓe makko ɓe mottondira, ɓe iwa Europe ma no ke cenɗe ɗen fof, ɓe ara ɓe welnana wuuruɓe ɓen. Ɓe na meɗen ari waɗugol sadaka baaben amen on. Ko noon le, no moƴƴi goy. Kono noon, ko ɓurno moƴƴude kon, ko si ɓe waɗanino, baaben ma waɗanino hoore mum. Kono noon, si tawi woni baaben ma ko andirano ko ko yewtuɗen naanen kon ɗa. Mi annda haray ko honno murandu wa'oyta toon. Parce que ɗuuɗuɓe en nanay no yewta e senngo ɗin problème ji. A nanay min, mi waddi ɗum e mawɓe, o yaafoto. Mi waddi ɗum e mawɓe. Min ene, a yiyay woɓɓe no iwa nokkel ɗin fof, ɓe ara, ɓe waɗa ko baabe maɓɓe meeɗaano waɗude, fewndo ngurdam maɓɓe. Min ni onon ko honno yiyirɗon ɗum? Ɓen miinata ko fijundaaru ɓen ɗon ɓe jokki, ma ɓeynata ko welnangol wuurɓe ɓe jokki, parce que ɓe annda ko wirni kon fof. Kono noon ko ɓurunoo moƴƴude, ko ɓe wona ɓe welnaneede yo taw hara ɓe welnani hoore maɓɓe taw, avant que ɓe yahude to. Sa welnanaali hoore ma, woni ɓeeɗa iwtiroye ɓaawo ko yo ɓe welnane ɗon, est-ce que ɗum ɗon miijitii ɗon moƴƴa? Yahay goy kono noon ko waɗira tame, parce que na fof yahata. On faami? Jooni haray ko ɗum, toujours en annitinay numéro no woodi, 70 116 82 38. Fii kala nodday ɓen. Haray ko ɗum waɗi, si tawi woni hannde eɗen yewtude fii jikku, e yewtay cenɗe ɗen fop. Jikku rewa o ko paykun, o ko mawɗo. Rewa o ko duyiɗo, o ko suddiɗo. Est-ce que on faami? Jikku no iwra cenɗe ɗen fof. Goɗɗo no waawi heɓude to jikku moƴƴo, hara ko suddiɗo, o wona sombo mooɓindirgol famille fof, ma wiye localité fof. Tawata hara ko arde e mum kon waaway nafude on population ɗon fof. Ɗum rewa innugol o ko ceci, non, non, ɗin haalaaji ɗon, woɓɓe, min nanay ɗum kadi souvent, ɓe inna, "Ah, onon ko onon ƴetti ɓe hikkini yeeso e ɗin programme ji." E sa dartini cenɗe heewɗe, hay ka gouvernement ji, sa dartini a tawi e suddiɓe no duwa waɗeede e mum. Parce que no woodi ko ɓe gaynirta e ngon senngo kamɓe kadi. Kala no waɗaɗo e on ɗin poste ji, kala waɗaɗo, kala ɗo ka suddiɗo hikkina yeeso e senngo programme go, yo anndu haray ko tama o yowa. Yo anndu haray ko ɓe yi'u e makko waɗi haa si ɓe hikkini mo yeeso. Parce que ko no waɗi, no woodi heewɓe maɓɓe, a hikkinay ɗum yeeso tun e siga ɗum, ɓen non kadi wona orgueilleuse, ɓe mawnintinoo, ɓe holla way. Mi heɓi poste ko déjà ko hay ko duhiɗo wawata hewtande. A yeggitino ko kamɓe waɗuma ka wonɗa ɗon. Ko ɗum taw duwaɗa faamude. Parce que a arata tun suddiɗo no ton rôle mum on, golle mum ɗen no ton. Parce que ɓe na duhiɗo gollay, suddiɗo gollay, mais no seedi. Duhiɗo golle mum ɗen e suddiɗo golle mum ɗen wona golle goote. Il suffit que yo o tigi heɓu tun compétence golle duhiɗo on. Si debbo, si suddiɗo on heɓi compétence, si suddiɗo on heɓi compétence mo anndata hoore ma hara, o waaway gollude ko duhiɗo on waawi gollude kon. Ko ɗon o, ko ɗum ɗon, ko sabu ɗum ɗo waɗi haa si ɓe hikkineede yeeso e senngo programme ji goo. Mais sa dartini a tawi la plupart ko gollete affaire ko golle suddiɗo kon, a tawi duhiɗo fayda Mo anndi wonaa golle makko non. Sa dartini a tawi hannde ko suddiiɓe woni pooɗanaade golle duhiiɓe ɓen. Est-ce que on faami? Ko suddiiɓe woni pooɗanaade golle duhiiɓe ɓen. Jooni non e nder ɗum ɗon, a taway no ton gaynayɓe, no ton kadi woodayɓe échec. Si goɗɗo no woni échec e golle mum ɗen, haray feloore jokkay mo, kono ko ko hawri. Yo ɓe darti taw est-ce que yeru on tan ko o waɗi e on fonction ɗon kon, yeru on tan mo waɗi ɗon kon, est-ce que e yaari no haaniri non? Est-ce que on faami? Est-ce que haray yaari no haaniri non? Ko ɗum waɗi haray ɗum ɗon fof no duwa darteede. En ƴettay woɓɓe ɓe hewti ka ɓoggol, salminen ɓe. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. An jaaraama goy. Jaaraama de, Ceernooɓe. Eyi, iɗon e jam? Alhamdulillah. Eyo, ɗum ɗo wayi wa si en nayi ko Moodi Sori, honno? Moodi Ibrahima Kanja. Ko noon tigi woniri. Ah, naam, haray ɗon hiwra toon e Caaroy, han? Eyi, onon ko ɗon hiwritaama foto wonaa seeɗa. Inchallah, awa. E battane toɓɓe ɗe jokkuɗon ɗon ɗen. Naam. Haray mi wi'i on to, machallah. Naam. E moodi ne jikku e needuuji ɗin. Naam. E feƴƴaaka yewtuɗon ɗon ko. Inchallah, awa. E min ɓeydita ɗon tun seeɗa. Naam, ko bisimilla. E comme no yewtirɗon non, ɓay ko ɗon juggete. Naam. E no iwra kenɗe ɗen fof. Wona honno? Naam. E no iwra ka mawɓe ɗum. Naam. Hino iwra kadi fayɓe ɗum kadi waawi ƴettande hoore mum laawol mum. Naam. E parce que hannde si a tawri mawɓe ma ɓen e teddungal e needi. Naam. An a ari a yii ɗum ɗon, a acci ɗum ɗon, a jokki laawol goo. A anndi ɗum ɗon haray satta seeɗa e paranɓe ɓen. Haray wonaa e paranɓe ɓen ƴettuɗaa anndal, ko laawol ma, hoore ma. Haray ko kanko yehi tewoyi ɗum ɗon. Naam. Voilà, haray kanko yehi ɗaɓɓanoyi ɗum ɗon hoore mum. Parce que hannde hiɗon yiya ɗo karmokooɓe, haray karmokooɓe keɗɗuɓe imaamuuɓe. Naam. Ɓen ɗon hannde yiya ɓiɓɓe maɓɓe no ara waɗa piiji goo. Naam. Anndanɗaa hoore ma, hay an sa yii ɗum ɗo wiya, "Eh, ko ɓiɓɓe karmokooɓe goo walla imaamuuɓe, kamɓe ɓiɓɓe maɓɓe woni e waɗirde ɗum ɗo ni e ni." Naam. Tawaande haray a hanndidaa e maɓɓe e ɗum ɗon. No selli. Ah, ko ɗum waɗi affaire ji ɗin, kenɗe ɗen fof dal ko Allah on ɓurtata e wallude. Naam. Ka ɓeynguureeji meɗen. Ah, vraiment. Ni ko Allah woni balɗo, haray yo Allah wallu en, haray mi weltani kam fota e ɗen toɓɓe ɗon. Naam, naam. Ittiri ko wowluɗaa o yonata. Ah, kono selli, awa. Ko ittiri nde yewtuɗaa o, ara laawol ngol no udditi. Ah, kono selli ken, ara. Ara, haray mi weltani kon tun haa laawol goo, inchallah. Naam, naam, haray. Min ngaccanooɓe kadi ɓe waawa naatude ligne, inchallah. Inchallah, ara o weltanaama onon ka toon e Caaroy. Machallah. Hiwro famille on fof. Machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Ok, haray ko noon ko yewtuɗen kon. A nani ko ɓee ɗo yewti, maaki ɗo kon kañum kadi. Parce que ko ɗum wiɗen, lefol gootol ño'otaako. Piiji ɗin fof, on tawi koko mottindira. Na senngo wooto ɗum waawi iwde. On tawi no toon ka iwri ko senngo, no ɓe maakiri noon, senngo ka mawɓe, no toon ko iwrata e senngo joom mum tigi. Est-ce que on faami? Ko ɗum ɗon noon, yo taw hara an ko adduɗaa kon, e yo taw hara hay si ne alaa ka galle, taw ko adduɗaa kon hara no wondi e maanaa. Na ƴettugol tun ko ƴettoy o adda. A finaa tawɗaa baaben ma no fiima, a finaa tawɗaa baaben ma no yara beere, a finaa tawɗaa hiɓe fiima drogue, c'est-à-dire ɓe waɗa siga ɗin piiji. Hein? Bon, an a yehi a ndaari to star ɓe goo no jooɗi to, ɓe wiyeteeɓe star ɓe no jooɗi to, no waɗa siga ɗin piiji. Tawta ɓen kadi déjà hara na ka famille ɓe itti, ko ɓe ñembu. Ɓe yaha ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe motondira ɗon, ɓe waɗa mojobum, ma mojobere wiren non, parce que si ɗum siga ɓen ɗon, si woni ɗiɗo tato, a tawi ko mojobere wiyete, parce que ɓe mettitindaade. Kala ka yiiɗaa ɓe, a tawi toujours ɗa ƴeri. Siga ɓen jokkuɓe ɗin piiji ɗon, hara ka hay si ko ɗiɗo, a innay ko mojobere. Haray ɗum ɗon yaha an ƴetta ɗum ɗon, adda ka famille. Na, menen de nini, ko o yaasi fewndi. Bien sûr. O yaasi fewndi ɗum ɗon, sa wattanaali yilla, o yaasi kadi feƴƴey. Tawata hara ko yaasi goo kadi fewndoyto. An noon si o yaasi fewndi ɗum ɗon, tawi ko an ko ɗum ɗo yaadata e mum. A feƴƴidi e on ɗon yaasi. E mi annda si tawi woni haray ɗum nafoya en leyto. An faami? Haray dartina aroyeeɓe ɓen, yo taw hara ɓen ɗon ɓe ƴettaali ko accuɗaa kon. Vraiment, sinaa ɗum haray, anndu haray ko ɓen ɗon kadi ɓurata lancoyde. Parce que ko ɗum waɗi ñande wo e ñande piiji ɗin no évolude, ñande wo e ñande. Yaasi be yaasi, arda e goɗɗum. Si tawi no woni o yaasi ɗon kadi arroyi ɓuri, tawi ɓuri ko an ko accunoɗaa kon. I a anndi haray an a accanii ɓen ɗon double. A acci goɗɗum, ɓe ƴetti kadi kamɓe kadi goɗɗum fewndo yaasi maɓɓe on. Ɗin ɗon ɗiɗi kala kamɓe ɓe mottindiri. Est-ce que ɗum ɗon non haray si tawi wonaa ko moƴƴi jokka, est-ce que haray ɗum ɗon arrangé? Haray ɗum ɗon ko lancuru wonata. E ko non ko sengo toujours ka suddiiɓe on e yewde ka poste ji. Sa dartindi ɗum ɗon, ɓeydnay o ministre, par exemple, ƴetten wano ministre ka suddiiɓe, ɓe ƴetta goɗɗo ɓe noma mo ɗo poste ministériel, o wona ɗon haa un certain moment, nana décret waɗaama, ɓe na kaari iwi. Aɗana e to woɓɓe noon na anndi tagaaɗo, toujours kañum no woni, kañum ko kañum ndarogal aduna ngal, ko kañum accana tagaaɗo. Parce que si moƴƴi ɓe na men annduno, si boni ɓe na kadi men annduno. E an toujours ɗa anndi. Bon, ndaara ɗum ɗon, ɓen on ɗon o waɗe to décret, o ittama ka fonction ka o gollata ɗon. Joɗɗon to inno, "Ah, min mi annduno dey, min mi annduno o tongata ko ton." Eyo, an annduno ɗum ɗon. E ma harale ko a wonɗa wiide ɗon annduno kon, a yiɗanamo on poste ɗon. Et pourtant le yeru kon ko ardi ɗon, an a heɓali bononda e nder muɗum. Est-ce que an hiɗa wawi ñaawde ɗon goɗɗum? E nder on saa'i mo ardi ɗon, an a heɓali ella e nder mum. Parce que kala ardinaɗo poste, andu haray no ton kiifun yahay kun direct, c'est-à-dire no mari toon reyowol yahaygol e ma direct. Tawata hara si o waɗi bonnere nden toon, nde hewtete an citoyen jon. Jooni noon o waɗaali nden bonnere toon, haa o ittaama ka fonction makko. Jooni noon an darɗa wiya, "Ah, min mi annduno de, parce que ko woni waɗde toon kon ɗum ɗon, vraiment, wona satisfaisant, ɗum ɗon weltina ɓernde." A heɓaali problème hay fus e mum. Jooni a anndi hollu tun haray hiɗa tawti añugol mo, c'est-à-dire hiɗa añi ko woni toon kon ka poste ɗon. Sina ɗum ko yelantanoɗaa mo, ko yo évolue ɓuri ɗum. Parce que ko wawata ñaawde goɗɗo, ko wawata haalde goɗɗo, koko wi, koko yiwɗa kon. Koko yiwɗa kon, duwaɗa ƴettude rondo. Kono so tawi a yi'aali, zuwaali e ma, waɗaali e ma hay fus, tawata hara ko ya inu tun an vraiment, ɗum, mi annduno ko ni yarayno, mi annduno ko ni yarayno, anndu hara bonne woni. Parce que hiɗa anndi hay si ko an déjà hikkinano on poste ɗon. Tata ko woni ko suddiɗo ba ma ko duyiɗo ba, ta hara ko an hikkina on poste ɗon. Vraiment hiɗa anndi hay an a hewtano hay ka kila tun. Kanko noon Allah okki mo sens, o ardiki ha on saa'i ɗon, woniri wano noon. Mais hiɗa duwa e wattande yilla e hoore ma, yewtereji gon toon. Parce que ko ɗum ɓenta, si dongal wallinama, woni ngal teddi gooto wawata toonde, ko yo jingu. Kala ko jinga, ande hara on foolay. Kono so tawi woni woɓɓe no towna, woɓɓe no ñoƴƴa. Ko townay ɓen, c'est-à-dire ko ñoƴƴay ɓen ɓuri townay ɓen ɗuuɗude. Est-ce que évolué? A ko ɗum heɓi certains, c'est-à-dire pays ji gono toon, sa dartini, a ƴetta exemple majji. Ko ñoƴƴayɓe ɓen ɓuri townayɓe ɓen. Parce que en hoolondira ɗo ha para, tawata hara e ñande fini weeti wo ko enen. Mais e nder ɗum ɗon tawata hara iɗa mari toon, c'est-à-dire noyau centre um, ko nganndanɗaa hoore ma kun ɗon, hiɗa maranimi kun ɗon secret, kun tawata hara kun ɗon kun bonnana e lan programme ji an ɗin. Ina noon hara ɗe weldi. E bien sûr, ko weldeten ka hoore to ni, ittata e fus, yiɗo wo hara no weltori. Mais ko honto ɓuri moƴƴude? Yo taw hara ko yiɗanɗa hoore ma kon, yo taw hara ɗa yiɗanimmi. A faami? Min kadi ko mi yiɗani hoore an ko, yo taw hara la yiɗanma. E surtout sengo ko moƴƴi kon. Parce que tan mi ndaar tum fii innama ko mi yiɗani hoore an kon ila yiɗanma, tawata hara min mi waɗay ko boni, min kadi mi yiɗante ɗum ɗon. Est-ce que a faami? C'est-à-dire ko eɗen duwa jinngude, honɗum faandi ɗen yewtugol ɗo, ko eɗen duwa jinngude ɗuyten ko ellaaji ɗin e men. Ko ɗum ɗon faalaɗen yewtude. Eɗen duwa jinngude en fof, ɗuyten ellaaji ɗin e men. Parce que si en wondi, hiɗen duwa laaɓotirde. Hiɗen duwa waɗude piiji ɗin fof ko anndanɗaa hoore ma waaway e nafude. Est-ce que on faami? Parce que kala ko moƴƴinaa ka fuɗɗoode, c'est-à-dire ko soubassement on. Si soubassement on moƴƴii rek, dow on feere alaa moƴƴay. Hein? Jooni noon ko honno ɗum ɗon moƴƴirta? Ko fokke wonen suude, haray ɗen suudi, en fof hara ko huunde wootere, ɗen tammondiri e senngo ko moƴƴi kon. Wata mi yii hiɗa borre ɗa, mi daro ɗon mi ayna ma, mi lan inna ma marsay, marsay, hein? Ko Allah moƴƴi, ko Allah moƴƴi. Bien sûr, ko Allah moƴƴi. Kono so a wallitaaki mo an kadi, ko yi'uɗaa kon no waɗde bononda, ko yiɗaa kon no bonde e senngo makko, a yahaali yeetiɗaa mo ɗum ɗo hino ɗo erreur on. An a yii erreur on, a haalaali. Jooni noon, hiɗa ayni mo ɗon, hiɗa inna ko Allah moƴƴi, Allah moƴƴi. Allah no suti erreur on ka won non. Kono an kadi ɗa suti. Au lieu nde noon jooni noon hewtoya haa tawata bonnanay mo avant que Allah no ɗumanno. An tigi a hollay taw, inna hino erreur on. Est-ce que on faami? Inna hino erreur on jooni ko ni mi faala e dartingo senngo ɗo. Si a waɗiri ni, no gasa marsay. Ɗum ɗon a ittu mo e sonja? Jooni noon, est-ce que noon haray ɗon ko hutaare naati hakkunde mon ka ko hoolondiral? Mi sikki tun haray o ɓurte hoolagol. Hankadi ko non yaarata. Hakkundeeji mon haray o ɓurtay hoolaade hakkundeeji mon. E ko pourtalle ko ɗum ɗon nafata. E si yimɓe hoolondiri kay vraiment, kala ko ɗimmoojo makko waɗi, ma kala ko ɗimmoojo makko yeetii mo, a tawa himo jogitori ɗum ɗon ƴakkirɗe ɗen. Parce que mo anndi naafigiyaagal alaa hakkunde maɓɓe. Fenaande alaa hakkunde maɓɓe. Bon, ko ɗum ɗon fof, en fop, onen surtout o génération ɗo, duwaɗen wattande yilla e mum. E si en ƴetti, en ƴettay mise seeɗaaje, tawata hara ɗum ɗon feƴƴino e ɓaawo men. Ɓe innay o jannde feƴƴantaako. Y a pas de problème. Jannde feƴƴantaako. Paykun janngay, mokoba janngay. Kono noon, fewndo ka, goonga inte ɗon, fewndo ka otowal ngal dogata ɗon, sa inni a ƴaway fewndo ka ngal dogata ɗon, sa wattana yilla a bonnay ñiiƴe ɗen. Ko si ngal darike, ɓay aray oto no waɗana ka daro, si darike ara ƴawa, vraiment haray a heɓata problème hay fus. A heɓata problème e oto on, a heɓata e problème e passager ɓe wonɓe toon ɓe, parce que mo be e place mum. Kono ɗum mi faandi yewtugol ɗon. Si mawɗo woni haa o ƴoƴi, himo ka place mawɓe. E innama noon jooni ko yo waɗ ɗon ko paykun du waɗude. Est-ce que haray wona o trompoto woni? Hein? Parce que mo be eno duwa wonde ka place mum. Sa woni ka place ma, a heɓata problème. Paykun kun, fewndo makko on, si o janngaali, o waɗaali ko, c'est-à-dire ko anndi nafay mo, nafa e famille makko on, o waɗaali ko mawɓe makko ɓen faandi, faalaa yo waɗu kon, tawata hara ko ko moƴƴi kon. O acci haa feƴƴi, o inni o waɗoyay ɗum ɗon, ko sakkitorta ko ninse. A ko ɗum ɗon non, ɗuuɗuɓe, so dartini woɓɓe no heɓa ɗum. Inna jaka si mi annduno, a ja si mi anndu noon, non hara boni. Parce que a acci haa laawike, a inni bon, a ñawnday noon jooni temme on, koyngal ngal taƴanooma. Anndi haray ɗon on ko an on, on tigi woni jukkunaajo. Bon, si tawi woni an hay nokku mum ko hikkinteɗaa alaa, a jannga Alqur'aana, a jannga école, hein? Bon, donc, si no woodi ɓe waɗa ɗum ɗon fof, kono tawata hara ko ɓe woni waɗde kon, déjà, a tawi no toon jannguɓe, ɓe waawata waɗde ɗum. Ɗum no woodi. Ɓen ɗon tigi ko hiɓe mari expérience, ma hiɓe mari faandude ka famille maɓɓe, tawata hara ko ɓe immiti, ko ɓe te'i ka famille maɓɓe kon, ko waɗugol ɗen golle, jikku moƴƴo, golle moƴƴe, tawata hara jannguɗo mo marɗo ɓernde bonde waɗata ɗum. Parce que no woodi jannguɓe bonɓe, ɗum no woodi, bien sûr. No woodi jannguɓe bonɓe. Tawata hay déjà hay si no sigi ko kañum tun, yiɗa hay ɗimo mum, hay yiɗa ɓe allondira ka Carrefour ɗa. Si ko sago makko, ko kala ko heɓoto e senngo ko inna jannguɓe kon, yo taw hara ko kanko tun. Et pourtant, le aduna o wona kanko tun waalani. Aduna on o taw woɓɓe feƴƴiino. Ma déjà o miijitaaki, o taw kanko ka o woni ɗon, o taw woɓɓe, ko woɓɓe waɗi ɗum ɗon. Parce que ko woɓɓe ari ɓaawo men waɗi soubassement, tawata enen kadi ko ɗum ɗo wonɗen e jokkutude. Est-ce qu'on faami? Jooni noon kanko noon, an noon a darti ɗum ɗon, a tawi ko woɓɓe wonma guidu ma hewtuɗa ka hewtuɗa ɗon. Ko ɗa mari mawɓe, ɗa mari sabuji, ko wawma jonude on fonction mo wonɗa gollude ɗon. Tata noon haray ɗa andi le ɓen ɗon ko ɓe yiɗane. Par ce que ɓe yiɗane, si ɓe yiɗanano ma a wawatano hewtude ka hewtuɗa ɗon. Joni noon an tata hara ɗum ɗon a yiɗana ɗimmojo ma o. Est ce que c'est normal? Ɗum ɗon haray hanira noon. Par ce que piiji ɗin fof, si a wallama an kadi wallu. Yer wo ko wawuɗa wallu. Sa walli an kadi ko noon seke amélioré. Ñande wo, ñande wo ko yeeso yarata. Si a walli tun an kadi goɗɗo go kañum kadi wallete. Ma walla ɓiɓɓe ma, ma walla musidɗo ma. Par ce que piiji ɗin fof ko sabu. Est ce que on faami? Piiji ɗin fof ko sabu. Eɗa wawi wadde, wallude ɗo goɗɗo, par exemple, yaadu Europe. E misal wonɗen ƴettude, wonna ɗo goɗɗo sabu ha o hewtoya Europe. Tawata hara aroya e saayi, an hara ɓiɗɗo ma on, ma hara an a ala on capacité ƴettugol ɓiɗɗo ma naɓa Europe. Mais on fof, c'est-à-dire an hiɗa ga, ɓiɗɗo ma on no ga, mais a wonanimo sabu ha o hewtoyi ka o hewtoyi toon. Mais est ce que so tawi woni ko marɗo, tigi tigi limanako, si o miñitike Allah hokkimo moyen, on sabu no wawi wadde ha déjà o inna o récompense ma on, ko yo wawata ma yoɓude kon, wona an o naɓata, mais ko ɓiɓɓe ma on. Et ensuite, o waɗanama e goɗɗum ngo tawata hara wona ko yowite naɓugol ɓiɗɗo ma on tun. Andi an a heɓi, a waɗanimo piyu ngo tun, o waɗanima double. Hankadi le ɗum ɗon ko no yarata, ko succès, c'est-à-dire lontodiray. Est ce que on faami? Lontodiray. Hankadi onon ɗon on, toujours ko yeeso yeeso on avancé rek woni. Holodiral woni hakkunde mon. Siga ɗum ɗon, sa dartini a tawi, vraiment ko hana jokkede. A ƴetta e sengo hay ka ko wonte o football, ballon. Par ce que ballon kadi needi si a ala e nder mum, kala ko waɗata, si a ala toon jikku moƴƴo, ma needi, vraiment haray andu a heɓoyay ella e mum. Kono no yewtirten fii ka ballon seeɗa. Ballon, an jikku ma on, an sa hewti, a naadama ka terrain. Hakkille ma ɗen fof, hakkille ma ɗen an ko woni, ko ɓurɗo wawde tacle de, o, c'est-à-dire, on no, ɓe wonɗa fijudude ɓe, e misal, yiya ɗon ɓurɗo wawde dribble on, inna an hakkille ma ɗen fof, an ko faale ma on fof ko yahugol lancidira koyɗe on ɗon ɗen, par ce que ko on ɗo woni on bonnande. An hakkille ma ɗen okkaali wonde ma ya yaw defanda, fii no hettira ballon e junngo makko, yawon waɗon ko haanɗo wadde kon. An hakkille ma ɗen ko yawgol bonnana o ya avenir o. Yaha naata noon, andi piiji ɗin no waylito ka raɓɓiɗi. Yaha noon tawata hara noon, ko faalano aamo kon, himo ɓurma aƴƴude e nder mum, e muɗum. Ya heɓa erreur ko waɗanaynoɗamo kon, ɗum arta e hoore ma. Jooni noon, est ce que noon haray ko hombo perdi? Sa waɗi noon ko moƴƴi a hettay, sa waɗi kadi ko boni, ɗum kadi a hettay. Ko siga ɗum, ko seke ko ɗum ɗon haray woni ɗon. Ɓerondo ma ɓe yaltina, ko hombo perdi? A perdi, équipe mon on perdi. Et ensuite, ɓeɗa ɓe ñawndatama. Ɓen gañuɓe ma ɗon ɓe ñawndatama. Si tawi a heɓi chance, a heɓi chance, ardiɓe on ɓen, ɓen ɗon no wawma e soutenude seeɗa. Ko hedditi ko wakkilanɗa hoore ma, famille ma wakkilanoma. Sina ɗum golle ma boni, hein? C'est-à-dire, avenir ma on boni. Ɓay si yeeya joomum blessé, haray vraiment o woni sengorejo. Ɗum ɗon taw an tigi ƴetta ka haqqille ma inna ko natirnoɗa ko bonnugol avenir o ɗo. Jooni noon, andi si koko moƴƴuno, si koko moƴƴuno natuduɗa, Allah no gasa walla ma nun, Ha heɓon ko faala ɗon kon, yalton e hoore, fof no weltanima. Hoore hara ko an heɓi inde moƴƴere nden. Jooni noon a naatidi e ɗum ɗon, awa hino ɗon ko hettuɗa kon. A sigi ɗum ɗon fof ko goɗɗum ngo, e ko anndanɗa hoore ma, o tigi no duwa wawde hoore mum taw e piiji goo no toon. Duwa wawde hoore mum taw e piiji goo no toon. Vraiment ko yewtete e nder ɗum ɗo kon no ɗuuɗi. No ɗuuɗi. Affaire jikku e needi, ko ɗum waɗi ɗen prometi ɗo, ɗuuɗuɓe aray no ndaarde ɗum ɗo moƴƴa noon ko wona seeɗa. Hiɗen heɓude kadi, wonɓe en, on no informude wondema siko sago maɓɓe, Ɓe participa e mum. Kono laawaaki, parce que ko ndu waɗi, e waata addude fow ɗo. Ko étape, étape. E waata addude fow ɗon. Kono haray si tawi woni kala faalaɗo participude, no waawi participude kadi ka appel, ka téléphone. Waawi noddude ka téléphone. Waɗa tun 70 116 82 38. Mais fof invite, gonga ko ente kon, hay si tawi ɗen faala invitude fof ɗo, kono na enen tun kadi jeyi plateau on. Haray en anndu, no woodi kadi haray e faandiiɓe arde ɗo e senngo émission ji go. Kono ɗum ɗo, vraiment, ko yewtete affaire needi kon e jikku, vraiment ko duwaɗen wattande yilla mum enen o génération. Nam en ƴetta e ɓe ɗo kadi, ɓe hewti ka ɓoggol. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jarama de, oncle. Eyi, on jarama. Kono ala toon? Eyi, hiɗon e jam. Ko oncle Boubacar on no? Eyi, ko Boubacar. Naam, ɗon e pompier. Eyi. A, haray ɗon hiwra. Bisimilla. Eyi, ko salminama, mi lando si ɗon e jam. Naam, a haray onon kadi on salminama. Ɓe ndaroto émission o, machallah, from yoɗi labama de. Ah, ok, haray ko onon ɓura weltanede. Yo Allah ɓeydu cellal ngal kadi. Allahumma amina. Allah ɓeyda cellal ngal moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Allahumma amin. Cellal, sellen sellira ɗen kadi. Allahumma amina, vraiment. Vraiment émission o, machallah, machallah, min ndaarde mo ɗo quoi. Awa, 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 vraiment. Yoɗi labama, mi weltike moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ah, ko onon ɓura weltanede toon. Aɗa yimen naatu men noddon rek. Ah, vraiment, on golli ɗum ɗo kadi ko buy. Ok, aɗa salminama. Ah, merci. Ko noon wawata wonirde. E weltanike wonɓe noddude ɓen, e weltanike wonɓe ndaarde ɓen kadi. Vraiment, ko ɗum waɗi, si tawi woni en ƴettay ko yewte affaire jikku kon, ko be ƴette misalji ɗin, ko be ƴette mise ɗen. Si en ƴettali mise ɗen, e wawata yewtude ɗum ɗum tun. Parce que ko ɗum, si miɗe wawi yewtude yeru ko mi faami ma yeru ko mi faandi yewtude affaire jikku kon. Mais si mi yii siga mum no joui nokku goo, ma no waɗi nokku goo haalira noon, si mi yii ko wonɗe yewtude ko no waɗi nokku goo, ɗum miɗe du'a, ma oɗa no du'a arde na siga ni ɗum ɗo waɗiri ni nokkel kaari, mais hiɗen du'a wattande yilla, parce que mi yii ɗon ko wawata andude lanciniray. Ma o, mi yii ɗon ko vraiment ko du'a jokkeede. Parce que piiji ɗin fop, a wata finde tun, heɓa ɗum ɗon. Ko fokke janngana. Ko sa yehi, ma a ɓadike anduɓe ɓen, vraiment, a faltoto piiji heewɗi e muɗum. Woni ko ko moƴƴi ba, woni ko ko boni ba, ɗum ɗon fop ko vraiment a wonta ɗo an tun. C'est-à-dire, sa waɗi ko moƴƴi, andu ara ko goɗɗo sekki ma. Si ko ko boni kadi, la même chose. Est-ce qu'on faami? Parce que an tun, e haqqille ma ɗen tun, vraiment no gasa, no gasa, a waɗata ko wondi e maana deden. Parce que an ko yeru haqqille ma kun tun, a tawa e vraiment, yo taw hara yeru kun ɗon koko nafata ma ko woni e makkun. Si tawi woni haqqille ma kun, an pensée ma kun, si tawi koko boni, joni noon a ɓadata ko goɗɗo. Kun kun jogiɗa ɗon ko bonkun. Mi annda ko honto haray nawyete, ma ko honto mayete. Est-ce que on faami? Joni noon yeru kun jogiɗa kun, si tawi ko moƴƴu kun, hein? A ɓadike goɗɗo ɓurɗo mo kadi moƴƴude, wiren noon, o ɓeytanima hoore ko moƴƴi ko jogiɗa kun, vraiment an on haray, andu fondation heɓike. Si ɗa jogii ko boni, a ɓadike moƴƴo, vraiment o ɗuytete e ko boni kon. Est-ce que a faami? Ɗa duwa haray wattande yilla e ɗum. Gooto duwa ka wonde kañum tun. Fokke o tigi ɓado anduɓe ɓen. Ɓadoɗa mawɓe ɓen, ko mawɓe ɓen ɓadete. Parce que kamɓe rewi e piiji heewɗi feƴƴi. Kamɓe andi ko ha honto ɓe rewi, c'est-à-dire ko honto e laawi ɗin ɓe rewi, ha ɓe élève ma, ɓe ne'u ma, ha hewtuɗa ka hewtuɗa ɗon. Kamɓe tun andi ɗum ɗon. An a anda, sana a sifana. Hay ɗum ko ɓe sifani ma o, ko ɓe sifani ma, a tawi no woodi ko ɓe sifanaki ma. Bon, ɓe ɗaayi ɓadaade ɓen, ɓe holla ma solution. Ɗum noon rewaade ko mawɓe ma ɓen tun ka suudu ton, rewa ko mawɓe goo ka yaasi. Parce que ko ndu waɗi, hiɗa waawi yawde ka yaasi, fotta e mawɓe, sa ardani ɓe needi, hein, hiɗa waawi heɓude goɗɗum e junngo maɓɓe ko tawata hara, ɗum ɗon a heɓataano e junngo mawɓe ma ɓen. Parce que mawɓe ɓen fof, c'est-à-dire mo be rewi e laawol goo, fii no, évoluira. Est-ce que on faami? Mo bee rewi e laawol goo fii no ne'ira famille mum on, fii no wurnira famille mum on. Jooni non, e misal, an a yalti, a fotti e mawɓe, on jooɗike. A hollii ɓe an taw déjà ko a ne'aaɗo, parce que ko ɗum woni hollugol ko a ne'aaɗo on, ko ardangol ɓe no ardanta non mawɓe ma ɓen ka suudu. Ɓen ɗon kala ko lanndiɗaa ɓe, kala ko faandiɗaa e maɓɓe, mi ɓuri e tanƴinaade a heɓay. Ko ɓuri e ɗuuɗude kon a heɓay. Min naali a heɓay fow. Kono ko ɓuri e ɗuuɗude kon a heɓay. Jooni non ɗum ɗon a heɓi ɗin solution ji ɗon. Ɓe hollii ma ngal rewraa fii no waɗiraa, fii no meeniraa aduna ma on, no waɗiraa aduna ma on no moƴƴiri. Ɓe hollii ma ko accataa kon, ɓe haalnii ma ko accataa kon. Ɗate bonɗe ɗen ɓe hollii ma, ɗate moƴƴe ɗen ɓe hollii ma. Jooni non, ko an anndi ko honto e mum suɓoto. E ensuite, hiɗa anndi kam famille ma, hiɗa anndi mawɓe ma ɓen no accir ma kadi ɗin laawi ɗiɗi. Ɓe hollu ma ko boni kon ko ni, ko moƴƴi kon ko ni. Jooni non, ko ɓe faandotoo kamɓe, yaa jokku ko moƴƴi kon. Anndi, non, si yaari non, ñande woo hiɗa évolude, ñande woo hiɗa évolude, ñande woo hiɗa hawrude e ɓurɗo ɓe mawɓe ɓaa. Ɓe mawɓe ɗaa, ɓe haalanii ma ko yeru kun ɓe anndi kun. Yeru histoire maɓɓe, yeru haa ka ɓe rewri ɗon, ɓe feƴƴini aduna maɓɓe on. Hawroya kadi e ɓuri ɓen ɗon. Si yaari non, si yaari non, vraiment haray ko ko wi'uɗen nanen haray ko on tigi ninsay ko hanno ɓeyda. Est-ce que on faami? Parce que moƴƴere, si tawi ko ya anndu nafa moƴƴere, ko tuma ninsuɗaa nde. A faami? Parce que ay, zuway tun e ma, na jaka si mi annduno mi ɓeydayno ɗum. Vraiment ɗum ɗon ko ko duwa wattaneede yilla. E ko moƴƴi kon no ɗuuɗi e nder mum. Ko non kadi ka senngo paykoy a yi'ay hannde, ɗuuɗuɓe no ginda, paykoy ɗuuɗukoy no ginda, no inna no janngude, exemple, taalibe, ko wiyetee taalibe kon, no naɓa jannde, hay ka fulawaaji men en yi'ay ɗum. Ɓen kadi, ɗe waawi ƴettude ɗon exemple, mo anndanɗaa hoore ma, ɗum fop koko duwa éviteede. No ton ko, e nder ɗum ɗon kadi, no ɗon ko jokketee, no ɗon ko haana éviteede. Ko honɗum woni ko jokketee ɗon kon? Parce que piiji ɗin fof en attoray ko yewtugol ko moƴƴi kon. Si yewti ko moƴƴi kon, après, en sakkitoray ko honɗum kadi duwa acceede. Jooni non ko honɗum duwa jokkeede e senngo koy paykoy ɗon? A addi fayɓe ɓen, kama a eɓɓere, a inniiɗa janude ɓe, parce que no gasa ɓe fof a fonnataa ɓe e situation on, hiɗa anndi ko hombo ɓuri e maɓɓe. Kono pour que yo ɓe fof yo ɓe évolue, a hollataa ɗum ɗon ɗon. Si hinaa ɗum ko ɓen, si hinaa ɗum kamɓe tigi, ɓe yi'ay e hoore maɓɓe, ɓen, "A, bon ɗon, ɓay haray woniri wano ni, oo ɗoo no hikkinaa ɗoo, enen hiɗen suti ka hikkinaɗen ɗon, ndaartenen en hoore men." Koy saakitoo. Ko koy non tawata hara iwino ka famille mum, ta famille on déjà taw ko bappa maɓɓe en jogitinooɓe ma neene maɓɓe toso koy, tawa mawɓe makko en hikkike no yeeso, c'est-à-dire ko ente aliyatiima kon. Aliyatiima hara alaa neene, ma gokoy koy alaa baaba, gokoy koy no ton hara alaa neene, alaa baaba. Mais musiɓɓe mawɓe maɓɓe ɓen hara no ɗon, ɓen ƴetta ɗum ɗon jonna karamokoojo goo. On karamokoojo ndaara ɓurɓe e maɓɓe inneede no ɓuri ɓeeɗa marde hakkil ɓen, o ɓura ɓanude ɓen ɗon, o sekkoo ɓen ɗon, ɓeeɗa o kurka ɗum. E nder ngol kurkugol ɗon, ko ɗum duwaɗaa wattande yilla e mum, ko du fait kala mo ittanɗaa ka mum, a anndaa ko no wawnoo. Si ɗa anndunoo ɓe fof ɓe fotataano, addataano ɓe ka ma. Mais a anndii le ko jannde ɓe ari, hiɗa anndi fof fotata ka jannde. Hay an ɓay hara rewi e hoore ma, hiɗa anndi fof fotata. Mais ko ɗum ɗon duwaɗaa no litude, pour que kamɓe kadi yo ɓe heɓu ko ɓeeɗa heɓi kon. Ko ɗum waɗata fii yo ɓen ɗon kadi heɓu ɓe ɓe ɓanuɗaa ɗaa ko heɓi kon. E iɗa waawi waɗde rôle ma on, ko waɗanɗaa ɓeeɗa ko waɗanaa koye ɗon kadi. Est-ce que a faami? Ɗum ɗon non, si a waɗi, tawi le hii koye maɓɓe woni, vraiment an a waɗi rôle ma on, kono a wata traitir ɓe fii haray ɓe waɗaali no faaliraɗaa non. Parce que an tigi a anndi Allah tagi fof fonnaali. Gila ɗon a yii, a anndi ɗum ɗon. A anndi ɓe fotata haqqil. Kono fii haray non ɓeeɗa no ɓuri, wata ɓen ɗon kaññe. Waɗa ɓeeɗa kañum fus annda, fus hikkaaki. Ɓen ɓe waɗɗa ɗon non kaññe tawata hara baabe maɓɓe no wuuri, neene maɓɓe no wooda. Koyɗa non tawa hara non Alaa ka koy hoota. Hankadi ɗum ɗo woni koko saakitoto. Jooni noon ƴoƴƴogol on ndike, janngaali, hewtaali, c'est-à-dire, ne'iri noon, yaari noon, saakori noon haa, bon, tawa haa goɗɗum ɗum wonta bandi, wonta ko lorrata. Tawata hara an karamokoojo on, tawa hiɗa tawa ko faggitanii ɗum ɗon. Parce que si tawi woni a rewino no haana rewireede noon e maɓɓe, vraiment a tawi le hi marsi tawano noon. No woodi ka ittuɗaa ɓe? Ɓayno no woodi ka ittuɗaa ɓe, hiɗa duwa ƴettude ɓe kadi haray wattitoya e sookeeje ɓen ɗon, ɓen ɓe ka ittuɗaa ɓe ɗon. Ɗum wonaa problème noon. Parce que ko yeru ko waawɗaa ko waɗataa. Ko a waawataa kon vraiment laaɓan joomum inna a waawataa. Ɓay inni ko a karamokoojo. Karamokoojo en sikkuɗen tooñataa. Ma si tooñay ko yo hawrin. Surtout wano Alyatima. Ɗum ɗon koko duwa ɓanneede noon. Duwa traiteede. C'est-à-dire fii wata hatto mawɓe ɓen. Est-ce que on faami? Fii wata hatto. Parce que si ɓiɗɗo yehi haa woniri jooni inna ko ɓay min mi alaa baaba, ma mi alaa neene. Vraiment anndu, o heɓii ko metti mo ka woni ɗon. Soit ka karamoko makko, ma hara ka wona ne'eede ɗon tigi. Est-ce que on faami? So inni kanko e misal o alaa, o an jaka, o alaa neene. O anndi o alaa neene ma o alaa baaba, ka karamoko makko o haaliri wano non. Anndu haray no wonɗaa mo traitirde non ɗon, ko marɓe neene baaba ɓen ɓurɗaa hikkinde yeeso e dii kanko. Haray o santii ɗum non, hara o faamii ɗum non, ka haqqille makko. Ɓeeɗa kañum no mari moyen, no wallira ɓiɓɓe mum ɓen fop, piiji ɗin fof, hiɓe gaynana ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Mais oɗa non, ko yeru, c'est-à-dire, ko yeru kun ɓeeɗa anniyi waɗani mo wo. Parce que en yewti ɗum nanen, no woodi traitayɓe ɓiɓɓe ko to mum tata hara waɗanta ɓe no waɗiranta ɓiɓɓe mum ɓen non. Est-ce que on faami? Ɓeeɗa, ɓe waɗa ɓe ɗum tun pour la forme. Jooni non an ka ɓe naɓa ɗon, si tawi hiɗa mari imaanu, hiɗa mari imaanu vraiment, hiɗa duwa ƴettude, yaafoto, hiɗa duwa ƴettude kala ko annduɗaa no wondi e moƴƴere, baka e ɓen ɗon kadi. Hein? Ɗa waawi ƴettude baka e ɓen ɗon kadi. Parce que en inni Alyatima ko yeru wo koko wallita. Ko yeru ko wallita wo, gaynanta hoore mum. Jooni non an ka o naɓa ɗon an fondement ngon, jikku ma on an ko wikkagol ɓay koy ɗon alaa neene alaa baaba ɓanna. Siga ɗum no doga ka hay ka école ji. Woɓɓe yaha yoɓa mbuuɗi. Fii kañum no mari moyen, no mari neene e baaba, yoɓa mbuuɗi, ɓiɓɓe mum ɓen paasa. Acca ɗon ɓeeɗa kañum ɓay kañum ko moyen alaa, maa ko Alyatima alaa, alaa neene, alaa baaba, alaa ko wallitoo ɗum. Ɗum no waɗde école ji ɗin, corruption, ngeenaari, jonna karamokooɓe ɓen maa hoore ɓen, ɓen ɗon ɓe, c'est-à-dire ɓe paasina ɓeeɗa, ɓe acca ɓeeɗa. Ɗum arino e waɗugol. Mais en yelaaki no gasa, hay si no waɗde no gasa, e ɗuytitike, maa ko torotoɗe yo ɗum siga ɗum yo accu. Parce que ɗum ɗon ko ɗayne non tawde den. Ka affaire jannde ɗum ko ɗayne non. Est-ce que on faami? Yoɓa fii ya paasu. Ɗa anndi sa yehi yeeso ton, ɗa anndi ko accuɗa ɓaawo kon, hay ko accuɗa ɓaawo kon a gaynata. Yaha yeeso ton tawa ko double ko woni ɓaawo kon. Ɗum haray no waawa wasi a innama ya rondo fello, ya ronde fello. Vraiment, haray ɗon on, anndi haray ko dongi wonantama. Ɗaynire non, ɗaynire non haa vers la fin, ma finalement, tawa ya hara inne kaari no, bon, kaari janngi, gayni, no jogii diplôme. Diplôme on, so tawi woni noon jooni ko diplôme kaydi on jogiɗa, diplôme on alaa ka hoore. Haray nafa ɗum ɗon, nafa ndin kaydi ɗon. An kadi hikkiranoɗa, hikkiniraɗa o, bon, kaari no gayni de janngude. O, vraiment, o ko aaden jooni, o wakkilike o yehi université. En ka test ji. Si testama, anndoto kaari ko honto rewri haa hewti ka université ɗon, haa hetti on diplôme ɗon. An faami? Parce que ɗum fof ko, c'est que ko mawɓe ɓen taw woni hay, ko ɗum woni lorrude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Kamɓe woni hay lorrude ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe yoɓa mbuuɗi, ɓe jonna ɓeeɗa, ɓe paasina ɓiɓɓe maɓɓe. Est-ce que a nafu ɓiɗɗo ma on? Ka a lorru mo? Parce que sa miijiti ka ɗa a lorru mo, an ɗa anndi a rewaali e ngol laawol. Soit a janngaali, a nanaali le haa hannde ka siga ɗum ɗon feƴƴi, ma a nanaali on règle, on loi no hetta ka l'école to wondema a yoɓay ɓiɗɗo ma on paasa. Ɗum a nanaali ɗum ɗon ton. Ko woodan ma o, ko woodan ma ko fourniture scolaire on, naɓa ɓiɗɗo ma on o jannga. So arti wallitoɗaa mo fii no o resisira. Si a anndaa no woodi annduɓe, ɓannaa mo e annduɓe ɓen. Ɓen no wallitoto. Kono si tawi woni an ko mbuuɗi wonɗaa gollirde, e no woodi ka mbuuɗi gollata, no woodi kadi non ka mbuuɗi gollata, tawata hara ko expérience gollata. Ɗum kadi no woodi. Ɗum fop ko mise ɗe duwa ɗen ƴettude. Annditen kori yo jikku o tigi no duwa ƴettude, jikku mo anndanɗaa hoore ma waaway arrange mo, arrange famille on. Jikku no ko problème goy o génération hannde. Menen ɗo ɗum ko problème nani. Haray no meɗen tori faabo e mawɓe ɓen, yo ɓe wallitu dey ɗum ɗo. Parce que fewndo ka fewndi ɗo, menen on tun, menen on tun, vraiment, mi yahay haa ka hakkunde pont, kono mi lumboyta. Parce que hoore an on ma gollirgol kañum, meɗe ɓuri oɗa marde moyen, baaben an no ɓuri oɗa marde moyen, ɗum wona idée ji moƴƴe non. Kori anndu an, si tawi baabe ma no mari moyen, ma an hiɗa mari moyen, anndu ɓeeɗa, oɗa kañum ala moyen. Jooni non, pour que ya waɗu ko haani kon, pour que ya waɗu no duyira non, hiɗa duwa ɓannude an, hay si ko goreejo ma, ma kotiraawo ma, hiɗa duwa mo ɓannude e ma, ɓanna mo e mawɓe ma ɓen. Ene baaben, eɗo dey, vraiment, moyen on no hakindi ka maɓɓe ɗuuɗa, moyen ala. Jooni, ko ni men faala, ko ni min mi faala, tant que ami de classe ma, c'est-à-dire un camarade. Ko menen wondi, bimbe kikiɗe men seedata, ko menen goreɓe ɓen. Si ko sago am mi faala yo wallitoro mo ni, hein? Ma mi faala yo wallitoro ni famille makko on. E acca ɗon non baaben ma. Ɓay hiɗa anndi kamɓe haray no gasa kamɓe kadi koye ngol laawol ɗon ɓe rewno. Acca ɓe ɗon non ɓe miijito. Si ɓe miijitike no gasa, ko wiiɗaa ɓe kon, ɓe waaway waɗde. Et pourtant le si tawi ko moyen ɓay haray no wi'a ɓe mari moyen, vraiment wooday ko ɓe waɗi. Wooday ko ɓe waɗi, ɓe walliti oɗa. Jooni non si ɓe wallitike on goreejo ma ɗon, est-ce que on o yeggitante? Est-ce que on o yeggita e famille ma o? Hein? Yeggitata, parce que ko on waɗi a waɗanii mo ko o waawanta waɗande hoore makko. Ko o miijinoo waɗugol, kono ɓay o alanaa taaga mum, an non a waawi mo ittude ɗum ɗon e nden annde ɗon. Vraiment ɗum ɗon ko ko luttata non hakkundeeji mon. E jooni non, ko ɗum ɗon non wiiɗen no duwaa jokkeede. Ko ɗum ɗon wiiɗen no on tigi no duwaa jogaade on jikku ɗon. Kono si tawi woni, bon, hay si tawi woni hay ka yaadu eɗen suti, hay ka événement ji, ɓornateeriji ɗin na gootum, ɗi fotata. Événement ji ɗin motondire ɗen si waɗi, wata uggino tun, ndaaru jamaa on. Si a ndaari a tawa hay ɗon taw no holli ko haa honto moyen ji ɗin seedi. Ɗum e wonde no woodi hoccitotooɓe ɗo lewru ma lebbi ɗiɗi fii complet on gootum ma fii paɗal gootal. Pour que ɓe ñembu. Et pourtant le sa inni a ɓornoto, c'est-à-dire a mooroto ko goreejo, a mooroto ko goreejo ma moori on fotata sukundu. Haray ko sonja wonanta ma. Parce que kanko ko heɓata ɗum ɗon ko e nder 2 jours, 3 jours. Mo waawi heɓude an ko e nder ko yangiɗa e nder 2 mois, ma 1 mois comme ça, voire même 3 mois. An hara ɗa yangade fii ɗum ɗon. Hein? Tawata noon hiɗa anndi la na an tun, hiɗa mari famille, hiɗa mari, c'est-à-dire ɗa faala fondude famille. Sa inni a jokka e ɓen ɗon, anndu hara an a unoyto woni. Solution on ko honɗum? Ko ya, parce que gooto gaynanta hoore mum. Ko fokke ɓadoɗa annduɓe ma marɓe ɓen. Hein? Ko ɓen ɓadete. On faami? Ɓen ɗon noon kadi si ɓadaama, ko ɗum wiiɗen, yo taw haray ɓe jogii fondo moƴƴo. Si ɓe jogii fondo moƴƴo tun, a iway e tampere. Parce que si a alaa a hownike kadi ko problème. Wanaa yo wonu a alaa, iɗa jooɗi woni muumu. E, Allah wallata goɗɗo ka o jooɗi ɗon tun. A immanto, goɗɗum ko ko immante, kaw, goɗɗum a immanto. O tigi, kala ko yiɗa a heɓi ka aduna ɗo, anndi arsike, arsike a yahay fotta e mum. Na ka waaliɗa ɗon, ɗaaniɗa fottata e mum. Ko Allah yiɗuma o, ko o yiɗuma. O addandama ko faala kon fof ka suudu ma, hara ɗa waali ka danki ma ɗon. Ɗum gasirta non. A yahanay net, a lakkete. E, ɗe rene e karamokooɓe ɓen. Ɓe yangi haa ɓe heɓi ko ɓe heɓi kon. E? Ɗe rene hay innaaɓe no ardi ni leyɗe ɗen, no ardi. Woɓɓe no toon déjà ɗaantaako, ɗaanataako. Tellement yangi. Keɗon sika fowtere no e ɗum. Fowtere alaa e ɗum. O tigi yanganto, piiji ɗin koko yangante. Tawale hi, ene, arsike ma no e mum ma o, ko be tun goɗɗo wallito ma. Hein? Parce que en wi gonde goto gaynata. Kala ko heɓuɗa, andu haray no woodi ko sabon no ton. C'est-à-dire, sabon no woodi. Est-ce qu'on faami? Haray ko non wata wonirde. Fayda, o yi hande ko inete kon. Ko enen tu woni ɗo hande, vraiment, ɓe halduno en e muɗum ɓen. Wona kamɓe, wona enen. Ko problème machine ɓe heɓi. Haray pour toujours meɗe yaafini e mon. Ko tawata hande ko caccorowal gotal woni ɗo. Haray ko ɗum watti en arde ha o leer ɗo fayda. E wawa yaafinade e jama on fo. Weltano ɗo kadi technicien jon. Ka ɓawa machine ji to, vraiment. Hiɓe weltana ko moƴƴa ko wona seeɗa. Haray, si Allah on jaɓi, ko adi adi kon taw, min torike on ƴettugol ko wondi e nafa kon, e nder ko yewta ɗo kon. Si tawi no toon erreur ko yalti e nder muɗum, haray wona fandunde amin, haray miɗe yaafini e mo moƴƴa ko wona seeɗa. Haray, jonta e machine, technicien jon programme on, mi waynito en, alarba arowo kadi, même heure, si Allah on jaɓi ka plateau Jama TV ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.